Parce que tu dois. Pas pour la Eh, Binta, mema, s'il te plaît. Mon grand. Eh, Binta, nan, nan. Yalti, yalla. Yalti, yalla. Non, si ɗo grand. Yalti, yalla, yalla. Korejo am on. Eh, accu tan buy. Est-ce que min mana, est-ce que min ko bappa ma? Yalti. Yaltu, fi Alla mi jejji ma. Acciti, fi Alla, est-ce que min mana ronki? Jokku golle ma leydi. Grand, non, kawta. Eh, mi yawara kan mon piti. A faami ka? Min mi anndaa ma buy. O waɗde buy yawla. Korejo am. Eh, andi ko waɗi. Ko ɗum jokkuɗa e ɗum suudu, hakkunde ma Yalla. O wayi hari. Ko ɗum jokkuɗa e ɗum suudu, hakkunde ma, ɓe nala ko gorejo ma, ma ko ɗumajo ma ko. Min fijay. Ko ɗum faala Alla waɗi. Ɓuri ko mi ko, ko ɗum faala Alla. Ha? Ko mi explique ma. Ko voisin jo men. Hakkunde ma Alla wuri seeɗa ma yettuma. A suɓaali ko waɗa, a wulaali a yesani. Ɗum ɓay ko ɗum ka jokkuɗa. Mi woni ɗum ɓay ko ɗum jokkuɗa, a wuri seeɗa ma yettuma. Fus ala hakkunde amen. Hakkunde ni Alla fus ala hakkunde amen. Amo al fus ala hakkunde ma e mo. Ata wal fijirde ɗum ni hakkunde ma. Min ala fijirde ko juste mo ari mo yimande lan. Donc ko ɗum ɗiɗi ɗo jokkuɗa ka. Hay si noddi ma ala tan, ko mi daɓɓe mi noddi ma ko mi ari. Mi anndaa téléphone. A wata anndude, a wata anndude. A wata anndude. Ko jokkuɗa ko mi anndaa. Fi Allah. Je m'attendais pas ça, mi sikkaano ko ni mi tawrayno ma. A sikkude ko hakkille ko mi tawrayno ma. Je te jure, acci tan, fi Allah, mi jejji ma. Tamema, fi Allah. Juste une coïncidence, hakkolam mi haalana ma. Ta a taw tonngol ngol, ɗum no hawrondirɗa e mum. Ta yawɗi duuɓi ɗo fof, atta waɗa Sonko. Habbolam mi haalana ma ko honɗum ngal. Ko juste voisin jo men on ɗo, fus ala hakkunde amen. Billahi, wallahi, tallahi. Acci tan, fi Allah mi, acci tan, s'il te plaît. Mema, acci tan, laisse-moi. Habbolam, fi Allah mi haalana ma. Mi wondire ko mi ɗaɓɓata ɗum, hay fus ala hakkunde amen. Ko ɗum ɗo maɗa ɗalan, ko ɗum ɗo habbo ɗalan. Ah? Merci beaucoup, vraiment. Ko yalti keke o, yalti keke. Acci tan, acci tan, acci tan. Bébé. A fanno mayde moƴƴa ɗo wonda, mais sa jooɗaki. Andi kon fanda. Andi kon to hakko. Ɗum peti la hawji ko. Mota jo nabbi la ɗo ko ala yaade. Mais andi kon ko hakkunde men, yewtuno hakkunde men. Voilà, ari a tawi ɗan, mais ɓeyngu ma yeeyi nden, donc ɓeyngu ma kadi explique mi ɗan, c'était piiji gonɗa yewtude mo kon toon ni, o faami. E min mi sikkano a ƴettirayno on réaction ɗon quoi. E sa faami. Sa jaɓi, to ƴetti, o ta ƴettitir ɗum ɗon ɓeyngu ma. Ɓeyngu ma na c'était on genre ɗo way. Ɗan non ka ko yewtuɗen kon. Wona jampondirgol lamtuɗen ka. Mi sikkuno, mi sikkuno de. Jampondirgol, mais a woni wawi jamtude ma. Laaɓani mi kadi a jamtike lan petit. Laaɓani lan poy kadi a jamtike lan. Ah, c'est ça. Ah? L'apparence est trompeuse. A jamtike lan petit. Mi sikkano a waɗay ko waɗɗa ko ɓay nantanani an. Parce que franchement, si min mi ari mi hoolaaki ma, haray mi geni. An tigi ɗa anndi ko confiance, ko confiance mi waɗiri ko waɗɗen ni. Andi ka. Mais piiji gon ton goɗɗo, a jaɓu ko feƴƴata feƴƴinora ma quoi. Ko affaire debbo ni feƴƴi. Debbo e laamu ɗum ko gootum non feƴƴi. Mais ko feƴƴata. Si mi huɗanike ma honto? Mi huɗanike ma honto? Voilà, petit ara ronde ka min ɗo yesso ɗo petit, mi wata hoolaade. Mi wata hoolaade quoi. Non, d'accord. Min kon laaɓal. Awa, ta seɗɗe ɓeyngu ma sabu am min. Non, déjà ɗum non nga bonni, bonni. Sabu ma non waddila mi e ɓeyngu an quoi, ɓay nantanani. Kam min sabu ma. A faami. Je m'attendais pas, petit. C'est que mi fana ma yewtude fii ɗo faami la grand. Écoute-moi, min andi la, je suis ton petit. E sa faami. Ɗa andi, depuis, ça fait longtemps depuis anndi, mais a anda cokke andali en. A faami. Mais a watara neldinan goɗɗum. Mi yiya mo waɗa sikke mission mo, o nelɗana après. An ɗum anno. Ara, huttuɗo ala e nder mum quoi. Ara, c'est peu gauche. Non, a waɗi e muuto makko wa. Min non, adi lan hooli ma ko. Ɗum no waɗi si waɗi. Mais an on non a bonni on confiance ɗon kadi. Oɗa non kan, a waɗi sabu kadi ɓe ɓe ngal men seedu, sabu no woni waɗde men. Mais aɗa le, parce que min hannde kam warta wonde. Alisina, c'est pas comme ça. Na wonde debbo han muuto ma. Non. Andi ko andi ganna ɗo. Gorko no anda ɓooli ɗum no kelani. Ɓe wonda koy, kono si debbo gorko andi ɓe ngu no kelay, ɗon ta ɗum. Labama. Mais petit, ɓeyngu ma ko boni fof siyanani hakkunde amen. Mbiɗa ça va, ɗum ɗon koye juuɗe Allah woni. Min mi anda ɗum. Awa, c'est que tatitir mo noon sabu. Non, non, ko sabu ma tan, sabu ma, ko sabu ma, petit. Ɗum mi voyage, aɗa programme men ni kono petit. Mais piiji goɗɗo on, ade ko ni quoi, ɓay non penani, petit. Ɓe aba o kadi ɗum ɗo. Siko ɗum ɗan ɗan ka tigi mi yehi. A faami ka? Karsina yehi. Karsina yehi. Ne, ko ɗum waɗi a noddi lan ga, hiɗa taƴini lan reedu. Rama, Rama, tawi ka moodi am ka dewgal. Ye, subhanallah, astaghfirullah, jiti Allah. Ɓe tawdan ɗo e kawtal lan mbiɗi. Jooni o ande o taaga. Tesaali o landaaki. O taw tun meɗen jooɗi, min o meɗen yewtide, meɗen pagaayde, meɗen fija, meɗen jala. En juuɗe ñan hari lido ni ka téléphone makko. Waɗi wo kanko wo ko copain jo am, ko yimɓe ɓen haalanii mo, no naatirto yal, o suuɗii ɗo alaa ko moƴƴinaa, ndaari mo so o iirike. Wo ko ɗum mi wonno e meɗen seeɗa, e men seeɗa, wawa lanni jooni tigi tigi o men seedi, lanni di men few few mo bagage am on mi yaa. E? Subhanallah, Allahu akbar. Anndi min kono min ngatama, anndi moodi ma, moodi ma aynata ko gorko. Aynata mo yalfantino jindi e jindi no fanɗi ko jinda. Kono moodi ma, hakkille moodi ma no faaɗi. Hay ko yarira o. Hakkille moodi ma no, an moodi ma, pellet le hi, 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 a anndi mo hakkude. Kanko tigi mo anndi hi, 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 a wawata ƴettude gorko ñalawma. Kayte gorko Ƴetta mo mi nawa ɗo. Adda mo kadi e suudu. Min yo meɗen welti, on ni, awa, am sen présenté la woni moodi ma, men wona e Oya no weltude. Kanko ara o ƴawira ni. Min sa, anndi ko no gollal ma, min de na ko mi woni seedude ko. Kono yimɓe ɓen nanu inna ella on koye am yimɓe. Ɗo yimɓe ɓen anndude ko goonga o, ko fenaande. Hannde min o mi tooñaama, ɗum ɗon ɗum anndi. Ɗan jama hay sa waali juulde du, si weeti bimɓe a, ka suudu ma, ka sokkiti, weeti bimɓe a heɓay wowlanooma. Na, ɗum ɓen ndema sikka haala bonka ƴeewi hoore ma. Yala datu kan haala ɗo jawde wona. Kono min ko min no tama, ɓayɗa anndi hakkille moodi ma eno faali. Allah waɗi an ɗa mari hakkille, anndi ni, ni no wolirna goɗɗo. Joƴƴin mo, haalanaa mo, expliquanaa mo, innaa mo yo okke tan, woliranaa mo doy, expliquanaa mo, an e o fus wondaa o. O ko kawtal jomaani, o yiɗire ni tun, o ƴette jaade, yiɗire fii Allah e Nelaaɗo. A faami? Noddaa mo kanko kadi bili, o ara, présenta mo moodi ma, ɓe yewta, ɓe faamondira, ɓe annda mo kare maɓɓe, moodi ma annda wonande ma hay fus alaa hakkunde mum. A faami? Waɗu ɗum ɗon fii Allah. Ani kono mi faalaraama. Mi annda. Ɗum ɗo wata waɗde ɓaawo ma. Tension mo kalsi ne jogitani lan on ni. Tension mo jogitani lan on, min tun mi susta fewtugol no min na on ko fenaande, ko naa ko ɓe jango kawtal ɗo. Aru an tigiri taweɗa e haala ka, yewten mo en fof, anndinen mo. So jaɓi, so jaɓaali, haray ko faala ko yo ɗuman ɗo. Ɓay alaa ko mi haala wuri ɗum ɗo, naa mi fenu. Problème alaa. Problème alaa. Nini on to woni? Mi anndaa on to woni. Jooni ɓay nan hawti, parce que ko noddirana ka suudu, mi anndaa hay ko no mi yaltiri. Nini gole janani ka suudu meɗen ñallude ton. A faami ko ɗo mi acci mo tawi mi dow men. Jooni mi yiltitoto ka suudu. Leer mo moodi ma ari wo. Ɗum o moodi ma ari wo. A nodde lan téléphone mi are. A faami, wota ɗum ɗon añi. Min am nodde mo e wala décroché. Wota ɗum o artay. Wala lan décroché, artay, wala lan jabaade message. Artay ha yewta, a faami, wota ɗum, wota ɗum soñde ma ɓiɗo ɗa. Ɗan mi ɗa ko ɓiɗo ɗa ko. An kala ko piwum, ko kum fanɗi o, ko kum fanɗi. A ronditoto ɗum ha feƴƴita. Aɗa duwa ka wode mi rondito kala ko woni ɓiɗo. Wonde ɓiyi gonɗo, sa wonni kadi e gorko, anndi ni ɗa yiɗi mo. Kala ko waɗuma a ronditoto. Billa o se tawi waɗugol makko metti. O piiji mettuɗi tun waɗata. Piiji gonɗo a waɗa e o se a haajaaka, hay sino mettude ma ka ɓernde. Waɗa suma fuu faminkinoɗa alama mettude. Hara ɓernde ma nde no wullude, mara ka ɓernde fanka. A faami? Fii Allah wata ɗum ɗon ɓittini ɓiɗɗoɗa han feƴƴina, hein? So ari to nodda. Mi nodda mo, so mi yehi jooni mi nodda mo, so ƴetti ɓe yewte. Ɗo yo arto. Si mi ari, so ari koy tawi wala samedi, mi yahay kama to wone. So ari nodda mi ara. A faami? So ari nodda mi ara. Ɗaani, immo naata. A yaadi may gore janngo no toon. Ɗum ala, mi noddoyde jooni mi annda kono wonirɗa. A nani? En jooni si Allah jaɓi. Merci, Rama. Awa, merci beaucoup. Non, sori, Rama. Ɗum so waɗi dote ko welo welo. Haa ko yo artu ɗo kadi o créera la nambara. O soñja la woni ko mi soñji ko mbamo. Kono na en. Senti. Kono ay, ko ni? Wa. Ɗo yonto. Wallahi lan iwle galan fokkiti ni kama am fala karno de gono surprise no yaade ma. Wa. Aden, mi yaltude ni quoi. Kono wonda yaade. Mi yaade ɗo ha kippe ɗo quoi. Ƴetta ɗo moto. Non, la yaade yiɗigol ɗo kippe yan quoi. Sinon, ça va? Ça va. Ari ko wonnoɗon naɓude ka ma fiye yeeso. Ko fii ɓeyngu ma. Ouais, non, c'est bon. Non, non, non. Na ɗum faala. Oɗon ɓay déjà programme o lanni, quoi. Non, non, non. Na ɗum ɗo mi faala. Mi faala min kadi yewtude ma. Mara ka nder haqqille ma toon hara yaltaali. Ya miijitoyɗa a arta haaltana lan ɗon. On ɓeyngu ma mo yetta. Miɗo hooli e rewɓe ɓen. Kono wa on ɗon ngala. Si mi innima kanko e on jeune ɓe wonda on te kan hoolataako. Si mi innima haa hannde ko boni feƴƴaali hakkunde maɓɓe, an ko s'il te plaît, anndi ɓe lan hoolima, tu vois. On ko logement ji simple ɗen. On hay huunde tawana ngal pay ngal miiɗo. Anndi ɓe lan hoolima. Mi yiɗa hutondiren quoi, tu vois. Anndi ɗum min oɗon, min ɓeyngu an, ɗa anndi anti confiance mo maranno ɓeyngu an. Ɗa anndi tun giggol an mo maranno ɓeyngu an, mais o yaltani lan ko mi sikkano quoi. Parce que ɗa anndi debbo, yiɗu mo ta hoolo mo, ko ɗum ɓe ni. Mais oɗo, mi sikkano ɗum ɗo quoi. A faami ka? Woodi ko goɗɗo no ɓeyngu an mo so tompira lan hara ko goɗɗo goo. Hara na si kumpe ɗum ɗum ɗo. Oɗon ko payki noon taw ka programme jam. A faami he? Mais ko debbo tuwama yaworde seeɗa ɗum yawriti quoi. Tu vois? Mais oɗon min, ça va, déjà ɓernde yiɗi makko hannde kadi. Ɓeyngu ma trompaali ma goy. Non, même pas. Sérieux, trompaali ma. Ɗo anndi kon nu piiji ɗin fof kon nu, honno ɓe gerdi kanko yo jeune. Ko haala copinage ɗon quoi. Min miɗo anndi programme o fof ko no woni. Tu vois? Ɗum ɗon Aïcha, Aïcha, haalaali, mi yiɗa yeddugol ma, parce que ɗa anndi piiji buy, programme mariage am feƴƴirno. Min si tawi ɗa hooli lan, haala kam mi haalan ma kon, jogo wa ƴakkirde. Wallahi. Ɗum ɗon ɗon mi wata hoolaade ɗum ɗon quoi. Parce que ko mi comme ɓuri wata hoolaade quoi. Min sa jaɓi sagan am tan sela. Non, ɗo yewte après, yewte après quoi. Ɓay kadi ko hoore laawol ni. Problème ala. Yewte quoi. Awa, na ella. Joni. Min kadi mi jiɗ for sam. Kono, ane. Ouais. Ino, ça va, seeɗa. Ah, alhamdulillah. Mori bi, problème ma. Mori jam. Mimi. Mimi. Ça va? Mimi, ɗa anndi ko woni? Arata kon ɗo ɓennitaani, kono sago am, yiya mo taw an kadi o tawa ma ɗo wona. Bon, écoute-moi tout. Min na sike fii on ɗon. Fii ma an quoi. A faami? Ɓe doit faamude piyen gootum. Min, hay an e moodi ma, so moƴƴintini, wano no woowirno non arano, a faami, min mi yiltitaako ɓaawo ma. Ɓernde lan ni ma yiɗugol. A faami, moƴƴere nde waɗanɗaa lan nde, mi yejjitataako han maaya. Sabu on non, wata bonnugol ma dewgal ngal. Ko moodi ma mi faala ayde, mi faamina moƴƴa. Yo non accu haa o ara. Ko on to mo woni? Mi anndaa on to woni. Ñiri mo harni lan, mo naɓiri lan laakara koyɗe ka nder suudu ɗum. O alaa lan jalande, o alaa lan haalande ko mi haali woyi mo innde lan yaw ka kelle ma ka yaasi to. Yo e ɗum non, yo ardo jooni kala tawa ma ɗo on tan mi haala yaw so wayi ta immo feƴƴe yewte ko fii Allah. Hara waɗaali ñaŋaali ga. Anndi mi jeejima fii Allah bili waɗanan ɗo. Ɓayɗa yiɗimmi, a hiɗanimmi yo mi won kadi o kala won toon. Fii Allah nani. Merci, na yalla, mo Allah. Na fii non hawre wo ma. Mais ko piyen gootum ɗo mo faaminde. Esa faami. Yo anndu piyen gootum min na sike na mi o neɗɗo mo sikki ɗon quoi. A faami? Parce que min wala jaɓude mi yewta quoi. Parce que min e tungira la faala yewta no wala tanga. A faami ka? Sike mi an na damna bonnugo dewgal ma ngal. Ella ala jooni yew. Jooni e yewtoye non. E yewtoye. E yewtoye. A ñaami? Mi ñaami, mi ñaami. Fus ala ko waɗa. Sina naɓugo gorejo jonta ɓeyngu ma sabu amin. Jooni laaɓanaali ma quoi, ko mi décide ko laaɓanaali ma ne. Kalisina. Eh, laaɓanaali ma jooni quoi, ko mi décide kon quoi. Min ko décision mi décide on petit. Ala ittowo ka ɓernde am petit. Mi décide ɗum ɗon. A faami ne? Mi décide. Ça va. Non, mi woni ko hoore ma nde. Ko waɗi ko na min waɗi, ko hoore ma ko waɗi. Mais sa sikki an kadi ko mi waɗa, ko hoore ma waɗa. A anndi goɗɗo. E affaire o ɗuma ɓeyngu ko yeɗede. An kadi a jombay jooni, parce que goɗɗo watte ɓuri ɗum ɗon. Tu vois, on sait jamais la vie. Non, awa waɗi sabu ɗo wadda en hakkunde en Allah e Nelaaɗo. E déjà ɗum waddi en. Yo mi haalane noon piiw gootum. Walla a regrettay ɗum. Tawli ɗum. Walla a regrettay. Fin noon anin sitay hakkunde en Allah. Ko min noon alamma. Yaw jomba petit. Mi jeejima plusieurs fois. Na combien de fois. Siki na, o nande o tena la bin na jeeji. Mi yewtima noon. Fino faamira quoi. Mi yewtima noon min e sa jeeji Allah. Tata jeeji am parce que mi décidi. Ɓeyngu ma fof bonnama, fof yo bonnama. Ma ɗum sikke ko tawɗana ɗon e min e ɓeyngu ma sokkoyano la min o moy. Kanko accama ɗon quoi. Kanko fof so bonnama goy. Sokatama. Eh? Siko fii ɗum ko ay miñira mi yaw. Hay ɗum mi yaha mo. Convention ko hakkunde mi woni. Mais si min omo nelɗa, si mi yehi mi waɗi mission ko halduɗen kon. An ay ni way a wolaaki lan e nder mum. Hara c'est un peu gauche quoi, c'est pas bon. Mais mi sikke mi sikkirano noon ni quoi. Ko min mi wonnata sikkano. Non, mi sikkano no koni, wallahi billahi mi sikkano no koni. Ay ɓe ngawni mi sikkano. Mi sikkano min a waɗay ko ko waɗa ɗo. Min si min ma sikkono ma ɗum ɗon hara mi fini. An pium ko lawol na ƴetta goro natta ɓeyngu ma sabu. Way. Non, toi là. Waɗi ko noon ko ɗum noon. Non, a déconné, a déconné. A déconné. Mo meɓɓe problème. Ɗo e ɗum yo yeeyi ɓay mi wata wondude. Kadi o laaɓana lan kadi. Suwano. Walla a déconné. A déconné. He gorko watani grand. Wona yawgol ma de. Mais gorko watani. Wona ɓernde gorko woluɗa ɗo. A faami, a sisiri ala haqqille ma ɗen quoi. Ma ɗum min quel qu'en soit PDX ko min. Ma ɓeyngu ma moyɗa on ɗa hooli. Holla on ɗon. Min ƴettala naɓana ko kaso parce que ko min ari sikki ɗuman ni. Mais c'est pas grave. Nanninte noon pium goto. Bientôt a nisay. Walla pita nisay. Yala quoi. Ɓeyɗo wadde ko waɗɗa ko fof ara darɗa haalangol haalaji gonɗo ko min accam ma gon koyɗa. Non ko min accam ma koy. Sina ɗum no gon koyɗa ko ara mi sokoyno ma. Mais c'est bon. Yiɗa goɗɗo nana lan sokuma fii debbo quoi. Kanko yo yaw. Ay maaji mi yara. Ay ɗum ɗo jooni ko ni mi mooɓirta kuntoy maaji. Kokkorowo lan o woni ɗon ɗon no wiɗaani haala jooni. Wala lan ittande dépense. Imo taƴi lan. Min ɗum ɗo jooni lan ni lan annde. Si mi ɗum ɗo annina lan maɓɓina lan haray mi fewi. Parce que min kadi mi sikkuno haray si mi yewti moodi ma, o nananay lan o jaɓanana. Parce que ko respect ñano woni hakkunde amen. Respect wonɗo hakkunde amen, a sikkude mi wolanta moodi ma ko wawata lan salana. Kono mi noddi moodi ma, mi wowli han mi ronki. Mi wowli ha moodi ɓayna malayka jippoto haɗa moodi ma. Mi wowli han mi ronki, min ni moodi ma fi Allah yo muññan ɗum. Ko inni lawo kanko décision makko, ko tawata mo bonitande décision makko. Ko décide ko hay si ko honnon tigi de. Hay si wolama ñalorma wonti jamma wo accata. Décision mo mari on ko on ɗon. Kono no wiɗani. Mi wawa. Joni kono mi wawi. Haɗi mi mooɓa mi yaha mi accana oɗo. Haɗi mi mooɓa mi yaha mi accana oɗo. E mi ronki min kadi. Mi jeeja goɗɗo alaa ma nanande. O alaa ko jaɓude men haala kanko ko waɗi kon, ko woni kon toon ɗi duuɓi ɗo fof. Ɗum ɗon men min taaki. Kanko problème on ko kum problème on ɗo. Ɗum ɗo kadi ko so accano men faamodira. Ɓay noon o alaa jaɓude, accu mi yaha taw, Rama, accu mi yaha, Rama, accu mi yaha. Min mi ronki ɗabbeede nden ka a ɓuttu alaa. Tawi ɓuttu no woodi no faamo. Anndi kamɓe ɓe yaha Europe ɗo, ɓe jomba ma, ɓe acca ma ɗo. Ɓe wona ɗo duuɓi heewɗi, ɓe acca ma ɗo, ɓe yaha Europe. Ɓe faamingino kamɓe si ɓe yehi toon ko juula jannga tun ɓe jokki. Ko juula jannga tun hara ɓe jokki toon. A faami, harale piiji ko ɓe jokki toon, ko hara piiji no metti sifaade. A faami, kono min ko mi natama, jooni ɓeyden tun ndaarde. Min mi ndaarata ɗo hannde. Anndi ko honɗum, mi ndaarata haa mi maaya. Mi ndaarata haa mi gayna. Ndaari no mi halkori hannde. Ndaari hannde no mi halkori. Hay ɓornagol min no ma ara alaa ka ɓernde an ɗo. Hakke sonja aduna, hatte lette e nder ndun suudu. Si tawi no ben hari avant, si mi yewtino Alvin, min ni kaalisina ko ni, o ina e ɓeyngu lan hooli ma ta jaɓu nanirani ka yaasi. Hannde tawata hi, mi jooɗanto mo ɗo ɗi duuɓi ɗo fof. Wara o hiyara lan erreur. Hay si tawi no ko goonga, mo wonoo lan heɗagol. Ndaara non ko woni ɗon ko fenaande. Ɗe hakkille makko. Mi anndaa ko ɗum waɗi ɗe hakkille makko. Parce que hari naani yo way. Hari moodi ma kayda moodi ma no fija no jala no welti tun ɗum mani. Kono gibba o yiltiti yo voyage makko ɗo arti. Ko kanko ani.